jam geno waali fini weete men ñande Dewo nogas jeenayi Mbooy ujune ɗiɗi nogas jeegom ina hawre sappo humtorano ujunere temedde capanɗe jeeɗiɗi fergo konnguli dabɓi kala ko fooga e lekki ɗum wiltata e mum jikku neɗɗo iwata e gurdam mum hayso jomum wajama walla felama so jikku bonɗo walla so jikku moƴƴo ko dumno dabɓo tan jomum sertata hen kono on jikku tan kadi arata Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB longere wotere ene ɓura walde noon weeti weetani wonko heddi e jammago yonta kala e yontaɓe mum yontande kala e duuɓi mum yontande firtani tan sukaɓe kono ko ɓuri heewde ko kamɓe mbiyete noon e nder gurdam ene waɗi pecce kala hen nde tolniɗa andu ko ɗon tolniɗa miijo ma ine wawi dadde yontama kono ɗum woto addane woppude yontama teddin wonɓe less ɓe kono woto rutto ngam yidde yaadude mabɓe yidɓe tolniɗa ɓe woto yawɓe jaweɗa hormo wonɓe dow ma ɓe jiɗa janggo fodde e mabɓe walla ɓuraɓe kala mo yiɗa yawede yo andu duuɓi makko ɗi o hormoɗi so wona ɗum so o seli lawol seeɗa o wona kutaɗo gañgu lomto duuɓi jafotako cukagu ruttantako bonde gurdam e moƴƴude gurdam kala haɗata balɗe yettade yo jaam waal mbalen hen ñande 5 lewru jeeɗiɗiru hitande ujunnaje 2019 ɗo e guindi Espagne tawi ko guiɗo mon musidɗo mon lamtoro Sal Abdoul Doksel yo jaam waal mbalen hen